Sehilaaɓe boowal ganni renndo pinal e neesu. En ngarii hannde uddude golowole Sayku, tawde kay hannde eɗen naata degembere. Degembere woni sakket nguurndam Cheikh Umarul Fuutiyo e oɗo aduna. Sakket nde yimɓe makko mbattindi fawde makko yitere. Allah waɗi kadi ndeen ñalaande hawrunoo ko 12 lewru février, te e ñalawma hannde o eɗen ngoni e 12 lewru février 2023. Ndeen wonnoo ko 1864. To bannge degembere, uddugal Hamdallaay addi caɗeele, haa ni heege tampini koninkooɓe Sayku no feewi sanne. Jamma 6 jofi 7 lewru février 1864, Sayku yalti Hamdallaay yaaɓani leyɗeele Dogon en. Kono Maasina e Tumbuktu wi woppirtaaɓe noon, falayiiɓe toon e nokku biyeteeɗo Ñonngono. Ɗoon ne kadi, koninkooɓe Umar e tampude e loraade, e heyɗude, e ɗomɗude, haɗata kaptiima hakke doole mumen Maasinankooɓe yiyanooɓe faliyaade. Ina hawri e lewru koorko, konuuji ɗi nanngondiri tuggi jamma altine haa jamma alarba. Hare nde deeƴti alarba, Cheikh Umarul Fuuti e konu mum ummii ɗoon jamma, ndewi nokku no wiyetee Dugumbu, njetti degembere e hayre nde. E oon sahaa ɓe ngabbi e hayre degembere. Ɗoon ne kadi kono Maasina e wallidiiɓe mum mbi ngoppirtaaɓe noon ngabbiiɓe toon kadi. Ɓe nanngondiri subaka haa jamma e koninkooɓe tampuɓe loriiɓe ina hawri e lewru koorko. Subaka aljuma ko heewi e koninkooɓe ɓe tawa hankadi kortiima, telli e hayre degembere. Fof dey ina sabba gartugol Tijaan jaanooɗo ndaaroyde wallidiiɓe mum to bannge doole. Kono noon, gooto e wondiiɓe makko, kanko Cheikh Oumar, nde nani Sayku ina wiyee ko janngo ballal arata ngam heɓɓitaade ɓe, oon woppiraani ɗum noon, yehi haalani ɗum habdiiɓe Cheikh Oumar ɓe. Ɓeen dartinnooɓe hare, pelliti ummitinde hare, pelliti kadi hay duppude hayre degembere. Ko ɗoon joofata jiyondiral sakket Cheikh Oumarul Fuutiyu e yiɗɓe mum haa e añɓe mum fof. Ɓe mbattindi yiide mo ko ñande 12 lewru février, woni ñalawma hannde o 1864. Gooto e almuɓɓe ɓe ina seettoo, o wi o yii nde degembere duppa. O holliti caggal wullaango, wullaango mawngo ngo nani joofi funnaange. O holliti o yii puccu mbaɗɗaangu annoore ina taari ɗum, ina tiindi funnaange. Wadde en paami harbiyankooɓe Sayku ɓe nanngi ko Sayku yaadi koye mbirniindi Joomiraaɗo. Kono habdiiɓe Cheikh Oumarul Fuutiyu kañum en ne, tawde nduppi hayre nde e te o jippaaki, ɓeen njaggi ɗum en ɗo tan, Cheikh Oumarul Fuutiyu heddi e nder hayre ko toon maayi. Ko Allah dey laaɓaa ko soomi e ndiin mbirniindi. Kono ina laaɓi en kam wonde golle ɗe Cheikh Oumarul Fuutiyu darinoo ngam gollanaade Lislaam ɗe, o golloraaki ɗum wonde e oɗo aduna haa abada. O gollanaaki ɗo wonde guuroowo haa abada, tawde kay njoɓdi makko janngo ko to, kono wonaa ɗo. Ko waawi heen wonde fof, ko Sayku ñaaginoo Joomiraaɗo ko kam heɓii ɗum, wonde wota gañ tiim e yanaande makko, ɗum ɗoon laatiima. Laatiima ne kay, hay sinno Sayku wonaani e o aduna, ne jokki faabaade won wuurɓe e dow barke makko. Barke makko ne jokki kadi e rufde jookli winndere nde. Jihaadi Seex Umarul Fuutiyu duumiima hakke duuɓi 12 ɗi taƴondiraani. E nder ɗiin duuɓi 12, o haɓaama heen hakke golwole 74, won wiyɓe ni hakke golwole 222. Nde El Hadj Oumar Tall wirnii nde, taw ko Tijaan ina yaare duuɓi 24. Tijaan lomtii mo duuɓi 24, woni duuɓi 48 ɗi o wuuri, kanko Tijaan. Won noon ko heewɓe ceetti e makko. Tuubaako biyeteeɗo Soleye, won ko seetti e Njobba Adama. Golle muɗum majjata maayata. Tuubaako biyeteeɗo Soleye, won ko seetti e Njobba Adama. O wi Alhaji Umar Saydu Tall ina wondi e njooɗndam ɓurtuɗam, min mbiya ko kaar. O sifi Njobbo e kala sifa terɗe mum e ŋarɗude. O jokki yeeso, o wi, hay gooto yiita ceernaajo o ina ñitto walla ina haakto. Hay gooto seettaaki mo ɗo omo haakti. Alaa jiiɗo mo omo warñi. O wi ceernaajo o wuletaake, jaangetaake. Haala ka ina ɗaati, o haalata daande dow, kono sawto makko ina nanee to woɗɗi. Ɗum ko tuubaako biyeteeɗo Soleye seetti ɗum e Njobba Adama Ayse. O wi yiyaaka El Hadj Oumar ina jala. Alaa ɗo seeda omo woya. O wi El Hadj Oumar laawataako, mbaadi ndi ko ngootiri waylataako. Alaa jiiɗo El Hadj Oumar ina jogii njogitaari. Biyeteeɗo Meige ko tuubaako kadi goɗɗo, seettiima Sayku ko jogiiɗo ballal Joomiraaɗo. Ɗum noon, hannde ngarnoɗen tan ko hollirde anniversaire, woni maanditaare nde El Hadj Oumar Tall wirnino. Winndannde men aroore ngam joofnude, so weli Allah, ma en ngar e huunde e kaawisaaji Cheikh Oumarul Foutiyou. Nduttoɗen ngaren e ko winnda e makko to bannge tuubakooɓe, to bannge ɓaleeɓe. Ko ɗum ɗo woni ko boowal ganni renndo pinal en noos yettinno on hannde. Mbiɗo Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Seydi Ba, an Abdoul Aziz Ba. Mi waynima ɗo e Sayku Tall o jaaraama.